alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV min kadi kadi waɗede gowɗon wadde kala subaka duuso e nder duuso alhamdulillah rabbil alamin. alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne machallah weltare mawde Allah nawnini en daka o jooɗama e dow jaam e cellel kisal sa kiima kadi e dow jaam alhamdulillah wonde weltare e ɓeydare e cellal manggal alhamdulillah rabbil alamin machallah en jetti julɓe kala en jetti bandiraɓe kala en machallah en coyno ɗo mo ganduɗa ko Alaji Abdourahmane Diallo en coynomo ɗo machallah ko patron mawɗo jeeyani leydi Guinée kono kadi machallah mbaɗo golle mantini e nder Madina Gounass machallah tengde sera ceerno kanko Alaji Abdourahmane Diallo coynimomo ɗo machallah noon yiɓiyankoɓe Nangue TV taw en jewni duuso ngo en jewni nangal duuso e nder duuso ngo alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah machallah mosiraji ba machallah jetti julɓe kala jetti bandiraɓe kala alhamdulillah rabbil alamin machallah rajiɗa Siraji Moussa Daka machallah kal Moussala jooɗi toon to Wourossogui jettimi no fewi machallah noon yeeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama no fewi no fewi en garti kadi katande jomiraɗo kakal Daka o ɓenni Daka ko machallah ɓenne dow jaam mbaɗen jewte kewɗe Dakaji kewɗe en jettima ɗon en jewte mabɓe gonka Dakaji ɗi ha ni en jetta guure mabɓe to kadi gonka guure ɗe kadi machallah foof en jewti ɗum machallah nder hen ene Nangue TV inchallah mawla ma yaltu kadi radio men Daka FM julɓe kala beltoto ɗum han haalirta ni noon ko weltare no fewi kono kadi ko ɓeydare alhamdulillah alamin noon heewi dañama hen machallah alhamdulillah alamin jokkodiral dañama hen e nder yimɓe guure ɗe ɗiɗo Fuutankoɓe Mbourtannaɓe Maliɓe machallah noon coynima ɗum ganduɗa ko ceerno Hanne Keɓe alhamdulillah alamin ceerno Siraji An machallah coynimaɓe en coynimaɓe tan en jiiɓe tan pitti en jeeta ceerno joni so Allah hollamo ɗo jaaɓi alhamdulillah alamin eskey machallah alhamdulillah alamin machallah Siraji An eskey alhamdulillah machallah alhamdulillah machallah machallah ceerno ari ceerno o feeñi alhamdulillah alamin
machallah Seydi Ba Seydi Ba so jiiɗi fof beltima daga hikke machallah joni gurdam ɗumɗa cellal alhamdulillah min duumi ngal barkanɗade machallah alhamdulillah min machallah machallah لم أبك ذا لفرتنا وغنيزة بل للأولى تابوتنا Ceerno Bachir Ceerno alhamdulillah Seydi Ba alhamdulillah Seydi Ba alhamdulillah machallah yeeɓiyankoɓe Nangue TV weltare mawde e mbaɗi duuso garano nani machallah ceerno artoyi fati galle to alhamdulillah ni ceerno Ibou Oumar ceerno e dentagal keddi nder gam jokkitte golle ɗe inɗe lendi juuriyade ceerno mawɗo caggal banko ceede mum o duusa kankoyde ha galle ceerno alhamdulillah alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné gono wadde kala saha so vidéo duuso ari neddo e groupe aji ɗi nesduɗum e bandiraɓe men kala machallah ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe musidɓe jokkede rewindade chaine men mo Nangue TV Sénégal ɗo e Madina Gounass tawa ardi ɗum musidɗo moon Amadou Samba Lo Nangue leñol couvriyataɓe ɗo e Madina Gounass kono gorko mo Aram Sare ɓuura goruma alhamdulillah rabbil alamin machallah on ji bandiraɓe ko diram sasam machallah juma ka heewi tek alhamdulillah alamin hoɓɓe ɓe kadi nandu hakke machallah ɓe hen ma daw hande ɓe hen ma kirdu ɓe gona gonɗo kadi ha balɗe machallah goto foof machallah en adori alhamdulillah alamin o saha ko inɗeli he wona machallah ceerno Ibou Oumar Ceerno e nder dakaji ɗi en jillima ndesan dakaji kewɗi daka men Galoya en hen tawe en kadi daka men Matam en hen tawe nder ɗo daka Sadel en hen tawe alhamdulillah alamin weltare mawde men kadi daka men mo ganduɗa ko hoore fonde machallah jewte belɗe daka kadi mo ganduɗa gajoɓe machallah jinnaɗo men ceerno Mamadou Houley duuɓi 99 ene ara daka ha joni alhamdulillah alamin ene jaa hen kadi daka mo ganduɗa ko daka luxebo gorgol musidɗo men Ghali Abouba machallah daka ndulumaji musidɗo men Abdoulaye Sarr daka Nere machallah Nere Walo machallah alhamdulillah alamin ɗi dakaji kala e ko wona ɗi en jillima ɗi mbaɗen jewte pattam leme jewte belɗe daka men guijolon machallah daka guijolon alhamdulillah mbaɗi ko jewte baɗɗe fayde tan daka port machallah port autonome to Dakar machallah ɓe nagi jogui daka baɗɗo fayde sanne daka belɗo alhamdulillah kamɓe pornaɓe donc daka Koundar alhamdulillah alamin ɓen koye mbaɗa ɓe jewte baɗɗe fayde sanne foof nane nder chaine men YouTube mo Nangue TV alhamdulillah alamin ɗeɗo e ko wona ɗe ciftoɗen kono goɗɗe nan toon alhamdulillah alamin on daka kadi keɓɗen yettade hawre kala jomumen jalti ngala ɗon ɗum ko nanta wayno daka men cikkitte machallah daka men toon to Fouta inchallah en jetti kamɓe kala en jarniɓe no fewi no fewi no fewi ɗo woni rawda ceerno men mawɗo ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba rawda makko wonɗo nder sare fate salatul fate duwaw boto amin amin alhamdulillah rabbil alamin dental immi machallah
Ceerno Oumar Thione macha allah. alhamdulillah macha allah. ceerno yimɓe ɓe ɓe mbatto hakkille e mawɓe ɓe so tawi yimɓe jooɗima a yimo poɗɗa ɗaccande woto jaɓɓittodirde e muɗum. fatiha laabi nayyi salatul fatihi laabi capanɗe jeeɗiɗi. هذه صلاة الفاتحة. alhamdulillah.
machallah weltare mawde ɓeydare juurodirama machallah lippodirama yurmodirama yafodirama ilande bande ilande hoore alhamdulillah alhamdulillah no wowi wade kala Youssou Thierno machallah hade Thierno ibnu mumen dirta e Thierno Abdoul Hayy Diallo machallah machallah Thierno ibnu Oumar Thiam machallah mahra ɗon gara alhamdulillah machallah alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin machallah ibnu Oumar Thiam machallah alhamdulillah machallah en naati bolero ni machallah alhamdulillah machallah eske eske فاتحة صلاة الفاتحة min ya plan أجاب الله يا رب العالمين ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله من يبيعكم بناك تي في ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله اسكي ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله هذا بيدار الحمد لله ما شاء الله en jetti julɓe kala en jetti bandiraɓe kala en gari duuso ha ɗo galle ceerno ɗo alhamdulillah alamin ko weltare kono ko ɓeydarta feewni feewni feewi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe Allah no feewni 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 feewi bandiraɓe sehlaɓe tedduɓe Allah jarama on jarama nde kon jaɓe aadi ha kadi janggo so Allah jaaɓi en ganda kam en garti kadi wowi wade ni duuso e nder duuso inchallah wala kadi en ɓamti ɗum ñaagui Allah kadi cellal e tattande e bawɗe mo kadi e matériel moƴƴo mo ganduɗa eɗen gollira mo ganduɗa haɓɓude kadi garɗude haɓɓude kadi wade fayida sanne sanne bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe musidɓe won Amadou Samba Lo nangue leñol ɓouviyataɓe ɓe madina ko nasa numéro men whatsapp 78 119 0065 ko whatsapp ko web ko orat monen ko fof machallah alhamdulillah alamin bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama